Honto serti hakkunde tewiiɗo e hawruɗo? Ko tewiiɗo on kañum no jogii bakkaatu, hawruɗo on jogaaki bakkaatu. Kono fii yoɓugol ngol, ɓay tun ko ngel goɗɗo o bonni, ɗum ɗon, o wi'ata jooni, "Ɓay mi tewaaki, min ɓay mi hawru, maa mi anndaano, min tamo wo tuggammi." Laa. A yoɓay. A mara non bakkaatu ɓay a hawru, maa hari a anndaa. Tugalal 13ɓal ngal. Ngal ɗo ko honno yewta en? Wonde al itlaafu, tilfugol maa bonnugol, yastawi fihi al mutaammidu wal jaahilu wan naasi. No fota e mum tewiiɗo e majjuɗo e yejjutuɗo. Bonnugol goɗɗum, bonnangol goɗɗo goɗɗum. Ɗo fii yoɓutugol ko bonnaa kon, ɗum ɗon tewiiɗo bonni, e hawruɗo bonni, e yejjutuɗo bonni, a bonnirɗo anngal anndugol, hiɓe fota. O wi, "Wa hadha shamilun", ɗum ɗo no mofti, "li itlafi nufusil muhtaramati", tilfugol wonkiiji teddinaari ɗin, bonnugol wonkiiji teddinaari ɗin, warngo, wargol wonki ki haanaaka wareede. Wal amwali, maa ɗum e bonnugol jawle teddinaaɗe ɗen, wal huquqi, maa bonnugol haqqeeji qirritaaɗi ɗin. Ɗum ɗo no fota ter, foppu no naati nder ɗo. Bi maana, bonnugol wonki, maa bonnugol jawdi, maa bonnugol haqqe, si on tigi ko bonniri ɗum ko tembete, no waɗɗii mo yoɓugol. Yoɓugol, honno o yoɓirta? Si ko wonki kin, ko diya yoɓirte, na wonki, na yo addu wonki. Kono yoɓay diya ma, o yoɓira wonki makko kin tigi. Si ko jawdi o bonni e hoore tembete, o yoɓay jawdi ndin. Si o hawru o bonni jawdi ndin, o yoɓay ndi. Ko non haqqeeji ɗin fof haray ko non woniri. Ɓe maana ko honto serti hakkunde tewiiɗo e hawruɗo? Ko tewiiɗo on kañum no jogii bakkaatu, hawruɗo on jogaaki bakkaatu. Kono fii yoɓugol ngol, ɓay tun ko ngel goɗɗo o bonni, ɗum ɗon, o wi'ata jooni, "Ɓay mi tewaaki, min ɓay mi hawru, maa mi anndaano, min tamo wo tuggammi." Laa. A yoɓay. A mara non bakkaatu ɓay a hawru, maa hari a anndaa. Ko ɗum ɗo woni ko sendi kon, kono fawgol on tigi yoɓugol ngol, si jommum muññaaki, ɗo tewiiɗo on e hawruɗo on no fota ter ka yoɓugol. Ko ɗum o faandi e ngal tugalal ɗo. O wi'i ɗo, "Faman atlafa shay'an min dhalika bi ghayri haqqin." Mo tilfi goɗɗum e ɗum ɗo, ko linta ɗo ko harana e hoore goonga. Bonni, woni ko wonki, woni ko jawdi, woni ko haqqe. Tawa na e hoore goonga o bonniri. Ɗum no waawi bonneede ko hara ko e hoore goonga. Si bonnaama e hoore goonga, haray na ella. Kono si tawi na e hoore goonga, fa huwa madmunun, haray kon ko bonna ɗon, koko yoɓete, koko fawtete. Kana, woni non kanko bonnuɗo, muta'ammidan ko o tewiiɗo, aw jahilan maa ko o majjuɗo, aw nasiyan maa ko o yejjutuɗo. Amma si ko e hoore goonga ɗum bonnira, haray yoɓugol alaa. Masalan, si tawi jooni ko yaltuɗo ka diina, nodda balɗe tati jaɓaali naatugol ka diina, ñaawa wonde ko yo warte, jonnaaɗo kaafa fi wargol mo ngol, so o warii mo, o ko wari mo ko e hoore goonga, o ɗo o fawtataako mo. Si tawi goɗɗo waɗi zina, tawi ko o njombuɗo, maa ko kanko e njombaaɗo, ɓe waɗi ɗi zina, ɓe qirritike, tawi shartiji ɗin fof timmi, haɗooji ɗin fof pottike, innama jooni ko yo ɓe warte, yo ɓe piye kaaƴe haa ɓe maaya. E laamiiɗo on halfini woɓɓe, yo ɓe fiɗu ɓe kaaƴe haa ɓe maayi, ɓe fiɗi ɓe kaaƴe haa ɓe maayi. Ɗo ɓe tilfi wonki, kono ko e hoore goonga. Ko wano non jooni, wano mono jaani si julɗo wi'a jooni no yeeyude dorogu, maa no yeeyude beere, maa no yeeyude kose, o julɗo. Ɗum ɗo, lanɗo julɓe ɓen on, si hendike ɗum ɗon bonni, lanci fow, haray ko konti ko jawdi, kono ko lanciri ko e hoore goonga, e taw aslan taw ɗum ɗon lislaamu konta wonde ko jawdi. Ko ɗum ɗo woni ko o faandi wonde si o tilfi ɗum, haran o bonni ɗum, tawa na e hoore goonga o bonniri, haray o yoɓay ɗum, haray ko yoɓetee ɗum. Woni non o tewi o bonni ɗum, woni o majju, woni o yejju tun. Walihada, ko sabu ɗum, awjaba Allahu diyata fil qatli al khata'i, ko sabu ɗum Allah waɗɗiniri diya e warngo kawral. Warngo e hoore kawral, Allah wi on tigi yoɓu diya, kanko warɗo on, e hoore o hawru. O tewaaki. Kono yonata to wi'gol, "Ah, ɓay mi tewaaki, min kadi mi anndaano, mi eɓɓanaano, wona e annuye am." Wi'e jooni haray ko yo yaaru ni. Haqqeeji ɗin yaarata ni, bonnirtaake ni, nala ni. O mara non bakkaatu. Wa innamal farqu, anndu ko woni ko serndi kon, baynal muta'ammidi wa ghayrihi, hakkunde tewiiɗo on e mo tewaaki, ko sendi ɓe, min jihatil ismi, ko telen sengo bakkaatu on, wa uqubati dunya wal akhirati, e lette aduna e lette laakhara ɗen, fi haqqihi, e haqqe makko, wa adamihi, e waasugol lettegol, waasa bakkaatu on, fi haqqil ma'dhuri, e haqqe marɗo nganto, ngantinorɗo bi khata'in, sabu faljere, aw nisyani, ma yejjitugol. Amma yoɓugol ngol, yejjutuɗo e faljuɗo, ɓe yoɓay ko ɓe bonni kon. Tembentenniiɗo yoɓay ko woni kanko mo jogii bakkaatu, ɓeeɗa no mara bakkaatu. Lette maɓɓe ɗen kadi ka aduna e ka laakhara no seedi. Faman atlafa mala ghayrihi, mo bonni jawdi goɗɗo, aw haqqan, ma o bonni haqqe, min huquqi, e haqqeeji goɗɗo, bi mubasharatin, woni ko soccondirgo ko kanko tigi waɗiri junngo makko ngon, bonniri junngo makko ngon, aw sababin, ma hara ko o waɗu, o wonu sabu. Na kanko tigi bonni, kono kanko woni sabu haa boni. Fa huwa daminun, haray kanko ko o fawtiiɗo, maana ko o yoɓoowo ɗum on ndin jawdi ndi o bonni ɗon. Si tawi noon ko o hawruɗo, ɗum haray o nangititaake. Ko ɗum waɗi ka aya Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhta'na." Ka Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala no wi e hadisul qudusi, "Qad fa'altu, mi waɗi, mi jaɓi, mi nangitirta on ko waɗirɗon e hoore yejjutugol, ma ko waɗirɗon faljere." Ɗum ɗo ko al mu'akhadha bil ithmi, nangitiregol bakkaatu. Amma si ko haqqe goɗɗo yoɓugol ngol, ɗum ɗon naata ɗon de, ɗum ɗon haray ko o yoɓoowo si tawi joom muɗum muññaaki. Wano si tawi noon ko haqqe Allah, tawa ko haqqe Allah on tun. Si tawi jooni wano goɗɗo, o addi, o inni jooni goɗɗo, o yejjita, tawa himo harminani hajju. Himo harminani hajju ma umra, o yejjita ko harminɗo, o hayno mbaroori tun, wano jawre, ma toogeere, ma lopoore, ma sariire, o fella nde, ma o fampo, o wara. Tun o andi, "Ene de miɗo harminani hajju, ene ko e nder hajji mi woni de, eɓe." Ko selli kon oɗo hay hunde fawaaki mo. Woɓɓe goo noon no wii no woodi ko fawii mo, o yoɓay. Ko noon kadi si tawi hara, kanko o annda wonde wano sariire, ma wano ngiiru, ɗum na ko waañete, na mo sikka ɗum na e baroore ɗen jeya. Yani ɗum ɗon kontaaka e baroore ɗen, ella alaa e waañugol ɗum ka huru Makka, ma waañugol ɗum si on tino anniyani hajju. Ko o majjuɗo, o annda, on tumaati, o wara ɗum haa o gayna, tun o yeetoye he, awa wonɗo e hajjude, warata koye kulloy. Ɗo haray, ko selli kon haray hunde fawaaki mo kadi. Woɓɓe goo inni o, ko on tigi bonniri ka, o tonti, ma o wottini woɗaaji ɗi hajjiyankoojo, ma wonɗo e waɗde umra ɗi haɗaa ɗin. Fii tawi o annda, ma o yejjuto. Ɗum ɗon ko bakkaatu o wona e yaafeede, kono haray no waɗɗii mo yoɓugol fidiya on. Kono ko ɓuri sellude kon, ko Imaamu Shafi'i e Imaamu Ahmadu maaki kon haray on tigi nanngitirtaake. Amma Imam Malik e Abu Hanifa, kamɓe ɓe inni on ti nangitirte de. O wi, "Wa min al asbabi al muta'alliqi biha ad-daman, itlafu bahimatihi allati huwa mutasarrifun fiha, wallati yukhrijuha laylan aw naharan bi qurbi ma tutlifuhu." O wi, no jeya e sabuji ɗi tawata no yowiti e muɗum yoɓugol, itlafu bahimatihi, ko mummunte makko on bonnoyi, allati huwa mutasarrifun fiha, tawale on mummunte ɗon kanko, jom mummunte on, ko kanko woni e firlitade e on mummunte ɗon. Ɗi tawata, wallati yukhrijuha laylan aw naharan, ɗi o yaltinirta jemma ma ñalorma, bi qurbi ma tutlifuhu, o yaltina ɗi takko ko ɗi bonnata kon, takko bonnere nden. Aw yutliqu hayawanahu al ma'rufa bil adiyati ala nnas. Ma ɗum o accita mum kullum makko andira kun lorrugol yimɓe ɓen, o accita kun hakkunde yimɓe ɓen. Fi aswaqihim, ka luumoji maɓɓe, ka maketiji maɓɓe, wa turuqihim, e laawi maɓɓe ɗin. Fa innahu muta'ammidun alayhi daman. O ɗo ko tembenten niɗo, no fawi mo yoɓugol. Mo jogi bareeru, imo andi bareeru ndun, ndu fiddi, ko ŋatay ndu, ndu ñaaɗi. O acciti ndu, ndu yahoyi, ndu ŋati goɗɗo. O ɗo no waɗɗimo haray yoɓugol, o yoɓay coggu ko ndu ŋati kon, coggu barme on. Mummunteji makko ɗi, na'i makko ɗi, mo andi na'i makko ɗin, ko kanko jogiiɗi, ko e fewjore makko ɗi woni. O orayɗi, o artirayɗi, o falayɗi, o faltayɗi. Si o acciti ɗi, takko bonnere, takko ngesa goɗɗo, takko toore goɗɗo, takko jardin goɗɗo, takko ko ɗi bonnata kon, ɗi yahi ɗi bonnoyi. Ɗo wiigol tun, "A, mi tewaaki, ɗi fuutilan, ɗi wanni, ɗi waɗi ni," ɗum ɗon fuu, dandata on tigi, haray no waɗɗimo ko yo yoɓu. Si tawi hara kadi ko, wano, kullu mummunte makko, kun o woni e ɗowde, ma kun woni e soggude. Si tawi joni mo waɗɗi puccu, ma mbabba, ma ngeloba, himo jogi laga mbangal. Ko kun bonni, ko ɗum ɗon ñaamiri hunduko mum kon, rewi wippike, linsere goɗɗo ƴakkinde, ma wippike ñaamete goɗɗo, ma koyɗe mum yeeso ɗen tippoyi e miran goɗɗo bonni, a tippoyi, fusoyi horde goɗɗo, fusoyi fayande goɗɗo. Ɗo ko kanko fawi o yoɓay. No yeddondira si tawi ko koyɗe ɓaawo ɗen latiroyi, yahi haa feƴƴiti, on tigi sigi feƴƴiti, dampira koyngal ɓaawo ngal, ɓaawo mum. O andi ɗon, o huɓindaaki ɓaawo on, ko yeeso on himo jogii direction on yeeso. Mo waawi tournirde ni, o tournira ni, o darna, o ɗumanno. Kono si feƴƴiti, si o latiroyi, ɓe latiri koyɗen ɓaawo, woɓɓe ni ɗon kadi o fawaaki mo yoɓugol ko selli kon, hay ɗon hino fawi mo yoɓugol, madama himo waɗɗi. Maa ko kanko woni e soggude, maa ko kanko woni e ɗowde. Amma si tawi fuuti mo, ma joni murtino yahi ka buruure, o yangike o ɗaɓɓi haa ronki, joni wonti wa kulli buruure. Ɗum ɗon ko bonnoyi kon, so déclaré o ni, "He, awa nagge angel nge murti few, ma ngeloba ma murti, awa, ma ala e juuɗe am fes, ala e commande am, mi yangike haa mi ronki." Si hay kelan dogay haa ngala hela ngala ɓaƴƴa. Ɗo aray ko bonnoyi ton kon on tigi fawtatako, ko waɗi yalti e tasarrufu makko. Ɗo kulloy on tigi koy fow, koy on tigi ne'i koy. Ko bareeru, ko ñaariiru, ko gerto, ko dammi, ko na'i, ko gelooɗi, ko, yani hay ɓiɓɓe makko ɓen, ko ɓe woni ne'ude ɓen, ɗum ɗo fow ko tawata ko e ley commande makko, ko e ley fewjoore makko, ko kanko wiyata ɗum yo waɗu waɗa, yo accu acca. Si o acciti ɗum, ɗum yahi lorroyi goɗɗo goo, haray ko kanko fawti, fii kala haray, e bonnugol ngol wona mubashir, wona kanko yahi bonniro juuɗe makko ɗen, kono kanko o woni sabu, sabu ko kullum kun o ne'i, ko kun yahi bonnoyi, ma ko ɓikkun makko tosokun kun anda hay hunde, ko kun o ronki dankade ka suudu, kun yahi kun bonnoyi, ay kun fusoy joni vitre oto goɗɗo ma, kun yaltunoy pinere goɗɗo ma, kun waɗoy sifa ɗin degaji. Ko ɗum o faala en yewtude ka dambugal ɗo, ko wonde neɗɗo on ko o bonnani goɗɗo, woni ko jawdi, woni ko wonki, woni ko haqqe, no fawi mo yoɓugol. Wiigol tun o tewaaki, ɗum ɗon dandata mo few. Wiigol non hari o anda, o anda ko ñaawore nden, o anda jaka ɗum no harmi, o anda jaka ɗum wattaake ni, ɗum ɗon gasi na gasi, ala bakkatu kon non a yoɓay. Hein? Joni goɗɗo wona ka nder kuuru muɗum bugo goɗɗum yaasi. Peppondira, tawa goɗɗo no gaari ɗon oto mum ma moto muɗum. Ɗum yanoya ɗon, pusa vitre on. Mi anda, mi hela nder to, mi bugi, mi anda. Gasi, a anda, ala bakkatu ko anda kon, kon non a yoɓay. Ko ɗum ko faala en wiide ɗo, won neɗɗo on no haani o jogito lorraji makko ɗin fuu, ɗi o lorrita kanko direct, ma ko o jogi ko lorrata kon, hara o lorrali yimɓe. Sina ɗum ɗo, haray no fawi mo dow yoɓugol nani. Ko ɗum waɗi, Nelaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam holli en wonde neɗɗo on yo ƴettu hiwagol fii ko yimɓen kon, hara o ɓannindirali ko bonnata kon e ko bonnete kon. O maaki, "Al-halalu bayyinun, wal haramu bayyinun, wa baynahuma mutashabihat. Faman ittaqa shubuhati faqad istabra li dinihi wa irdihi. Wa man waqa fi shubuhati waqa fil harami, karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi aw an yaqa fihi." O wi ko harmi kon, ko harmi kon no feeñi, no weli andude, metta fi. Ko dagi kon kadi no anda, no laaɓi pos. Kono hakkunde ɗon piiji gono ɗon hiɗi waɗi jiɓi liɓi, ɗi jilɓi. Hiɗi ɓattondiri ka dagi ton, woɓɓe goyni, "A, ɗi en laala e majji." Kono sengo gon sa ndaari ɗi ɓattondiri ko harmi kon, rentiɓe ina, "Ɗum no harmi." Joni non, ɗin ɗon, mo tertike ɗi, haray Allah dandimo, haray kanko o hisi. Mi naati mi memali ko mi naatali ɓuri. No siññini kono ŋatata, ta ɓannu koyngal ma ngal. Eh? No ƴiwni kono sajata, naɓor ko ɗum wora. Ɗum woni ihtiyat on. Mo wi ne jokkay ɗon, "A, modi ella la, modi onon kadi, taw on sattinan en, diina kan satta." Piiji hey, ɓori hey. Addinu yusrun. On tigi jokkoye ɗon joni ha ko harmi kon kadi aroya, o ta o wowtino. O me ɗumanno ko harmi kon. Ɓen, "E, ɗum ɗo kan harmi." I, enede, he, andi jaka. No wa'i, Nelaɗo waɗi ɗum misal, o wi wa ngaynaako jogiiɗo na'i. O adda ɗi o ora e takko ngesa goɗɗo, takko bonnere. Jon ngesa man inna, "Taw ngaynu na'i mon ɗin, ka takko ngesa an ɗo, ɗi ñaame ngesa man." "E, no, min miɗo waawi ɗi, ɗi bona, ɗi, miɗo, ɗi wonde e ngaynaako, menen, miɗo itte tun mi watta." Ah, wona e seeɗa tun, gokku ga'u ngo fuutoyo, kun yaha, kun yi'oye nder ton. "E, a o yi ga'u makko?" "E, ono ko ga'u ngo tun, hey, kun naa tun, hay kun wuri, kun ñaamaali." Yahoyay ha, ɗi fof fayda, ɗi fuutoyo, ɗi watta ñaamugol ɗon. Ɗum ɗo holli wonde, hakkunde ko bonnata kon e ko bonnete kon, ko yo ɗum woɗɗindire. Wa mimma yadkhulu fi hadha qatlu saydi lil muhrimi amdan aw khata'an, fa fihi al jaza'u inda jumhuri ulama'i wa minhum al a'immatu al arba'atu. O wi no naata e nder ngal tugalal ɗo, harminanɗo hajju ma umra, o warugol mbarodi e hoore tembete, ma o warire mbarodi ndin